weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to fasudebe to korkaƴela to madina alheri to gawinane to awoyni to guetama ko on takkusan juula ha to galle taltalɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie port autonome mo Nouakchott ɓuuɗo lollidde port de l'amitié ɓe keeɓi directeur général kesso to leydi Sénégal barode teddugal leydi Sénégal caggal nde gartirno couperie d'Afrique nder leydi he jamma hanki o ɓe jaɓɓama jaɓɓugal paydingal no fewi hoorejo leydi ndi hoore jagode mum yoga e jagorde e lundiyankoɓe hewɓe jiyama toon to bowallade diwoje to leydi Mali ko ñande jeenayyi lewru février yanata ha laaɓa ñawore biteɗo Moussa Mara mennoɗo wonde e hoore jagode leydi ndi tawi ko gandi gardiɗo landa lunda to leydi Burkina Faso lieutenant colonel Paul Namiba mennoɗo kay wonde hoorejo transition leydi Burkina Faso mo capitaine Ibrahima Traoré derguinno laamum tawetnoɗo toon to Lomé o waɗama expulsé o yaltinama leydi Togo ha laaɓi to leydi Guinée Conakry ko to kankam ko bebbeyel tokosel dewel kañum tigui yiita ene wedda e nder fonce guel wonde wonki maggel kono guel tampi kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Bocca habaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Espagne to leydi Ukraine to leydi France to Corée du Nord to Afghanistan ha to dow laati tettude Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodira jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi jaadiɗo gandu bindi laaɓade leɗɗe jaadide ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo lubrimo gaddalamo safra wonduɓe koyɗe musoje keeseje musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoje koyɗe ɓuutoje koyɗe ŋatoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji yawre ɓe rewɓe wonduɓe kista fiba noon dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade sattoraɓe dewle usuraɓe ndewago kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji yawre ɓe worɓe usuraɓe gorago yaw ɓiyitade koye men jippiɓe leece fiɗaɓe ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawre ɓen wonduɓe dabruji weddaɓe korteɓe arsigaji men kippi gorko mo melga wuuro jinneji an ƴeewo visa ƴeewo embauche jokkodire makko joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal raffi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balle tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko newiɗo sanne sanne omo tawi oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi hebde ko ɓurɗo labde jokkodirta makko e oɗo numéro ko numéro makko appel kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar tawiɗen miñi ko no wiya Abdoulaye Diallo numéro mo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie tawiɗen sehili makko ɓinene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott tawiɗen ɓiyi ko wiya Abdoulaye numéro mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe noddi mbaɗi audio kollori tigui wonde ko jambitanno guila jokkodire makko mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque
yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkondire gorelte joni joni jiituɗa en hoore maɗa gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorelte safrata kala so tawi ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara ɓolo tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata talata nogas lewru siilo woni janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom kabaruji mon e demgal pular e sawte he ko musidɗo mon sehil mon hakali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men e demgal pular noon jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e musidɗo meɗen hono Alassane Oumar Mbodj ene habra dendagal bandiraɓe sehilaɓe e dendagal hoddiɓe kala wonde kay ɓe ustora goto e jinnade mabɓe debbo tawi ko jaltuɗo aduna jinnade mabɓe noon biyetenoɗo Raky Dieyni kadi mo wiyeteno kay Coumba Ali ko altine hanki o hawre Ladial e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie o wiroya noon ko aseta ko o wiroya noon ko talata hande o sanga 10h to Sare Gonga to Sara Ndogu eɗen pecce sunare noon e dendagal bandiraɓe Sara Ndogu naɓe kala nde Allah yurmotoma yafoma ha tengti noon e ɓiyi ko biteɗo Aguibou Ba kañum e dendagal miñiraɓe mum no ndiɗor noon nde Allah yurmotoma yafoma harnamal Dianda kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jayde mon jayde weltare ɓuɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ene fecca sunare mum e musidɗo men sehil men Hamme Sall noon kañum woni hoore jeunesse tabbital pulagu leydi Mauritanie ko neɗɗo rendo ko neɗɗo pinal neɗɗo culture ko neɗɗo kadi dawrugol gandaɗo no fewi darniɗo leñolgol no fewi nder leydi Mauritanie jaltugol aduna noon jinnaɗo makko gorko woni ba makko biyetenoɗo Ibrahima Sall noon ko ñande jamma aset o hawri ela dial e nder Nouakchott tawi kadi o yaltiri aduna ko duuɓi temedere e duuɓi ɗiɗi o wirani noon ko ɗo e Nouakchott jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗe duwno dendagal ɓesgu baba menaɓe kala ha tengti noon kadi e famille fogano didono e Hamme Sall e dendagal moniraɓe mum kala nde Allah yurmotoma yafoma harnamal Dianna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina jande musidɓe tedduɓe hono no mbirɗen ko leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie noon fedde tawi ko fedde yummama almuɓe e gardugol sokhna Aminata Guissé ko fedde kay daride e kala saaha addude ballal mum gam yidde wallude e ɗoftude ɓen kay almuɓe tawi ko almuɓe janggoɓe Qouranil Karim
e kadi e fedde yidde kadi wallude e dusde ɓen sernaɓe jangguinoɓe ɓen almuɓe tawi ko janggoɓe Qur'anul Karim fedde nde noon e kala saaha ne heewi wadde kay saaha ko bottaji payɗonde no fewi bismo almuɓe saaha kadi ko hultinde ɓen almuɓe saaha kadi ko safrude so tawi kay holto ceedi almudel wona celluguel ɓe mbawa nawde ɗum toon to docteur eɓe wawa safrede ha no hajata ni fedde nde noon e kala saaha ene heewi addude ballal mum kay guila e koltu woni comci kay darabuji fabion ngaji paɗe e leece e bajjuji kala gam wallidde yoga edude Qur'anul Karim caggal noon fedde nde addi balle mum toon to ndulmaji e to wendu bosyaɓe ha to ɓuulana kaaƴe yoga e guure tawteɗe nder leydi Sénégal hitande hikka nde noon fedde nde yiiɗi ko hollirde tigui wonde maayo yonani kerola ko ɗum saabi noon hitande 2026 nde ɓe jaɓani ko leydi Mauritanie to leydi Mauritanie noon ɓe puɗɗori tigui koto guure ɗiɗi woni Likseyba gorgol e to Mbahe ñande nogas e tati lewru janvier ndu gonɗen ɗo ko nden délégation ngaji ummotoɗi to leydi Mauritanie ummotoɓe to leydi Sénégal kala pottata toon to kay haydi soɓe pottiti to kayɗi noon ɓe jetto khalifa diine wuuro ngo hono ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamma Siley Ba tomo darna ha to galle makko Samassa caggal nde ɓe ndisodiri e makko ɓe ñaagui duwaw noon ko ɗon tigui ɓe jawtata ɓe ɓennoya to Likseyba gorgol ɗum mbiɗen ko ñande aljuma nogas e tati lewru janvier ndu gonɗen ndu tawi kadi woni jatigue mabɓe toon ko Ibrahima Saydou Kane ko goto e mawɓe tambiɓe fedde de caggal ɗum noon ɓe mbawa yettade duɗal tawi ko duɗal ceerno Cissé toon e nder galle ceerno Cissé to Likseyba gorgol addude ballal mabɓe faade almuɓe tawteɓe e ngal ɗon duɗal ñande nogas e nayyi nde noon fedde nde yaɓani ko toon to Mbahe noon tawi ko yeeso teddugal hono almami wuuro ngo hono biteɗo ceerno Mamma Sy e dow yeeso teddugal ceerno men Yaya Dia tawi kadi ko khalifa diine ko almami toon to Mbahe woni jatigue mabɓe toon noon ko docteur Amadou Guissé tawateɗo to leydi France e oɗo saaha joni mo Allah addi nder leydi Mauritanie to Mbahe tawi ala ko addi ɗum kadi so wona ɗeɗon golle kañum kadi woni jatigue fedde nde toon to Mbahe ɗum noon dendagal bandiraɓe ene bisma kay ene notitto e fedde nde guila yiɗɓe nadde e fedde nde yiɗɓe addude balle men kala jiɗɗo kay jog hebde ɗo ko laaɓi walla addude ballal mum walla yidde jokkade e fedde nde jokkodirta koye sokhna Aminata Guissé kañum woni hoorejo fedde nde numéro makko mbatta ko 00 221 ko indicatif leydi Sénégal mbaɗa 77 549 29 32 walla mbaɗa docteur Amadou Guissé numéro mum ko 00 336 66 61 76 98 ko numéro leydi France kala jiɗɗo addude ballal mum kay fedde nde ene sohli comci ene sohli paɗe ene sohli fabion ngaji e mbajjuji kala wonande ha tengti noon e tawteɓe toon to dogre Europe kala saaha waɗoɓe barille kay ene ballita min namdi ballal faade ɓeɗon almuɓe ha joni habruji men demgal Pulara to leydi Mauritanie ha joni port autonome mo Nouakchott ɓurɗo lolirde port de l'amitié woni kaggulaɗe mo Nouakchott ɓe keeɓi tigui directeur général kesso omo wiya Lemra Batta Wula Bennahi ko altine hanki o sappo e jeenayyi lewru silto o ƴetti golle makko kay o waddi noon passation de service noon emo lomti o biteɗo maître Sidi Mohamed Wula Maham passation de service o noon waɗi rewi lawol waɗi tigui koye dow tawtorede hono directeur général adjoint woni cukko directeur général e yeeso cadre uji hewɓe no fewi tawi ko gollotoɓe toon e port ha joni ko leydi Mauritanie keɗen jagolgal karfinangal ko fate julagu e mbaylagu woni ministre du commerce o ɓayini doggol tawi ko cogguji guura kay ɓurɗi hattujinede tawa kadi koɗe cogguji kay ɗi laamu ngu yamiri yo yeeye tawi ko en gros et demi gros e en détail kala ko cogguji noon ko wayno maaro Mauritanie tawi ko maaro moƴƴo ko woni qualité supérieure kono maaro woni ko wayno sukara ko wayno gawri ko wayno nebam e ko wayno kosam lait concentré woni ko wiyete gloria so tawi ko sukar noon laamu ngu yamiri kala ton kay ko yo yeeye 200 yo yeeye 25100 émeri woni tigui temedde capanɗe joyyi e goho ujunere kala ton so tawi ko maaro moƴƴo ko woni haute qualité kala ton laamu ngu yamiri kay ko yo yeeye nogas e jeeɗiɗi ujunere émeri woni haalisi limore hesere nde so tawi ko limore hinde ko temedde capanɗe jeeɗiɗi ujunere so tawi ko bidon nebam mo 20 litres laamu ngu yamiri kay ko yo yeeye 1080 émeri woni tigui sa watti e kalis kiɗɗo wonata ko ujunnaje sappo e temedde jeetati woni 10800 so tawi ko lait concentré woni gloria laamu ngu yamiri kala carton kay ko yo yeeye 1460 émeri woni tigui 14600 sappo ena ujunere ene fawi temedde jeegom tawi koye limore hinde de so tawi noon ko en détail kilo maaro laamu ngu yamiri kay ko yo yeeye
temeddi de capande jeenayi so tawi ko kilo sukara laamu ngu yamiri ko yeke temeddi de capande jeeɗiɗi so tawi ko kilo gawri laamu ngu yamiri ko temedde de capande tati so tawi ko noon ko litre diwlina laamu ngu yamiri kala litre kay ko yo ye temedde joyyi capande jeegom mbuuɗo ko ɗiɗo cogguji woni ɗi laamu ngu yamiri yo yeye ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗena délégation le délégué général de la délégation générale de la lutte contre l'inclusion woni tigui gardiɗo catala tasur o waɗi jillu makko altine hanki sappo jeenayyi lewru janvier ndu gonɗen ndu toon to Boggué jaɓɓimo to Boggué noon ko hakim Boggué o biteɗo Abdel Kadera Wula Teyuba Wula Chourva wondude maire adjoint commune bo Boggué on woni gayde Abdourahmani wondude autorité ji administrative et sécuritaire diwan o kala ardiɓe tasur noon jewtidi ko heewi kay e ardiɓe diwan o ko fati kay e koɓe poti wadde toon ardiɓe diwan o noon jetti jarni catal tasur ngal kay e golle kay e golle kay ɓe golli toon kono kadi de ɓe cohli kay nde tasur ɓeydata golle mum ha tigui e nder diwan o caggal noon ɗum caggal kayde gardiɗo tasur o jaɓɓa toon o wawi wadde jillu makko yoga e guure kay tawi ko guure tawateɗe e nder falde Boggué o yettima to wiyete Hamdallahi ene tawe nder commune mo Darel Avia caggal ɗum noon o yaɓani koto wuuro witego Guéri wuuro witego Guéri nata tawetego e nder commune mo Wula Biroma o seedima noon o yettima toon kay o seedirima guite makko kay ɓen caɗele jogui kay gurdama guuri toon kala o holiri kay ma eɓɓoje kewɗe kay ma mbaw ƴettede faabade kay yoga e guure tawteɗe e nder falde Boggué ha joni ko gendi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe nden ka e kisala wuuro Zoyrate ko taari ɗum kala ɓe kolliriɓe teɓima ñande alkamisa sappo joyi lewru janvier gonɗen ɗum fedde tawi ko fedde bandije gonde sagataɓe nayo tampinnoɓe Zoyrate naɓe no didorno waɗa boniɓe waɗoɓe kay guykaji mumen e kala saaha tawi kay e kala saaha guykaji ɗi kay ɓe mbaɗata ko ɗum taw koɓe joguiti labɓe woni tigui vol armé tawi ɓe jogui arme blanche woni labɓe e jasiji mabɓe nden noon caggal noon ko adi koɓe nanggue noon tawi plainte uji kewɗi kay yimɓe hewɓe mbawi kay kala saaha arde commissariat wullitede wonde janama walla gujjanama ko nden tigui police o ummini kay yilade ɓe ɓoyani ɓe mbiya teeb kamɓe kala noon caggal nde ɓe teeɓa kamɓe kala nde ɓe teeɓa noon saaha ɓe teɓete kadi ɓe tawa kay koɓe pottite noni e galle goto ɓe kewi fottide kala saaha ɓe tawa kadi koɓe cimmo simme bonɗo no fewi simme bonɗo ko ɗum woni koɓe tawa eɓe kutoro ɓe tawrama kadi poɗɗe kewɗe nde police o tigui waɗi précision galle o ɓe tawi en poɗɗe ɗaynoje kewɗe no fewi kowɗe poɗɗe kay guila ko wayno hinde poɗɗe biteɗe lirika walla poɗɗe biteɗe loftirine ha e lewiteɗe ha e poɗɗe biteɗe larasine foof ɗeɗo poɗɗe kala ko poɗɗe ɗaynoje de yimɓe kewi kutorade kay so yiiɗi mandilde ko ɗum woni ko tawa e jooni mabɓe ɓe nanggama noon ɓe mbaɗa garde à vue nde garde à vue mabɓe timmi kamɓe kala ɓe mbaɗama kay déféré yesso parquet e ɓen toon paɗi visage mabɓe kay faade kaso mawɗo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fondation Sinim ɓe gaddi tigui ñande altine hanki o sappo e jeenayyi lewru janvier 2026 ballal mabɓe noon tawi ko teniji élevage faade école aji tawateɗi toon to Boulé Noir noon tawi tigui e nder wilaya e nder falde Dakhlet Nouadhibou ballal ngal ko 6jeetati uniforme scolaire woni 6jeetati tenue scolaire faade sukaɓe janggoɓe toon to école aji ɗi Boulé Noir ko maire commune o noon jaɓɓi tigui ballal ngala wondude représentant ji parents d'élèves ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi kay e golle ngal ɗo catala bitegal fondation sinima ha joni habaruji men demgal Pulaar sennumbima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal faadena to leydi Sénégal teskama Sénégal naajo goto biyetenoɗo Cheikh Diouf noon kañum tigui tawane wara toon to Maroc ɗum ko to Maroc ɗum noon kay o tawa tigui komo maayi to plage Rabat ko commerçant o wonno o ɓooyi toon to Maroc noon ko police mo Rabat kay kañum ƴetti goski ɓe nawi ɗum to morgo ko sehil makko noon tawi tigui ko sehil makko kay ɓayini kabaru holliri noon wonde kay ko ñande kikiɗe match o kay kamɓe ñalduno oɗon ñalawma ha kikiɗi kay caggal nde ɓe dongi
ronki wawde nadde e stade ko ɗon tigi ɓe certima nen maɓɓe fof yeehi yeɓoyde tigi match o yeehi yeɓoyde match o banggue mum caggal ɗum noon teskama debbo nde match o gasi joɗima ko juuti kay nde ronkijidemo noddi sehlaɓe hewɓe namdademo caggal ɗum kay wiya tigi wol goski yitaki tigi ene wandani e fittade mum to morgo ndena sehil o yeehi toon tawi tigi e jaati ko kanko on noon holliri tawi tigi gañanɗe kewɗe e ɓandu ndu ɓe erima noon communauté sénégal laaɓe ɗon tawteɓe toon erima laamu kay sénégal nde darto kay ha enquête labɗo wawa waɗede hen hono de police tigi e laamu Maroc ɓe gueddi oɗo kabaru ha soori ladde ɓe kolliri tigi hay sénégal najo goto ala tigi baraɗo toon to Maroc ɓe kolliri noon wol goski kay ɓeɓe jiiti tawi kadi kin goski wona ene wara kay ala foof oɗo saaha joni enquête kollirɗo ko baraɗo ɓe kolliri noon wonde kay tawama tigi e ɓandu goski ki ko wayno ngappanɗe ɗum noon ko caggal kay dawaɗi era bittotonoɗe ɗon ko kañumen tigi mbaɗi ɗeɗon ngappanɗe kono kay ala sénégal najo kam baraɗo toon ɗum noon ko konngudi oɗo saaha joni ko fati e ɓen tawi ko police wonɓe toon to Rabat ha joni ko leydi sénégal keɗoɗen dadiɓe leydi sénégal nana daari kayno doole mumen ponno haɓade kay kala ko wiyete trafic drogue e nder jokli leydi kala koye ndin mbadi noon hono brigade territorial e gendarmerie ɓe hayre lawo eɓe saabu dolla teɓinoma ñande sappo e jeetati lewru janvier 2026 gonɗen ɗo ɓe teɓima sagata gorko goto ene jogui drogue kewɗo no fewi ene rimdi ɗum e dow moto muɗum tawi kadi moto o nde doganno dogdu fakkinde no fewi o umorno noon ko toon to wiyete Madina Diateɓe o ummino omo yaɓanno ko o yaɓanno noon tigi to Madina Diateɓe ummino tawi kadi e nder département mo Kaskas o yaɓanno noon ko toon to hayre lawo nden noon nden o tawi gendarme ɓe ene paddimo kay ko ɗon tigui o telli e dow moto he o garni o yani noon o wiya teeɓa complice makko kadi nanggama hen haaɓe tawrama noon koɓe joguino ko 5 kilo ko kilo 5 tawi ko drogue mo hinde chanvre indien o yani mum kadi brigade mo sabo dolla e saaha kay gonno e patrouille e dow accès lawol tawi ko ummade to wiyete Brassana ɓe teeɓima kamɓene joom moto goto kay ɓe teeɓi ɗum nden noon joom moto o soynima tigi gendarme ɓe ko ɗon tigi oppi moto o dogi o naati e soyde ɓe tawri moto o noon ɓe dimdi hen 50 kilo drogue ɓe teeɓima moto o noon ɓe teeɓima moto makko o e nder ɗiɗon tawi opération ngaji ɗiɗi gendarme ɓe kolliri tigi wonde ɓe teeɓima 35 kilo drogue chanvre indien wondude e motoji tati wondude téléphone aji ɗiɗi tawi ko portable ha joni ko leydi sénégal keddoɗen accident musɗo waɗi altine hankisanga 20 heures woni 8 heures jamma e dow lawol Louga keɓe maire tolno wuuro witengo Kelle Gueye woɗɗani Louga ko taxi noon mo couleur jaune et noir kañum tigui felɓodiri e kañum telɓodiri e wiyeteɓe Allo Dakar walla Wara Gaynde bila o noon muusi no fewi saabu kay waɗi yimɓe nayo wasɓe hen pittali mumen tawi ko ɗon e ɗon maayi woni sur le coup woɗɗi kadi barmuɓe nayo woɗɓe koninkoɓe kamɓe bomiɓe hen ɓe kala noon ko konninkoɓe faabu kay garaniɓe ɗon nayɓe tigui to hôpital régional mo Amadou Sakhira Mbaye mo Louga mo Louga gendarmerie noon udditi hen enquête muɗum beele kayne anda holko saabi oɗon accident ha joni ko leydi sénégal keddoɗen le commissaire d' arrondissement de Grand Yoff wi teeb kay escroc ji ɗiɗi kay tampinnoɓe e yeeyoɓe kay tawi ko paɗe ha tengti noon ɓen yeeyoɓe paɗe en ligne hen goto noon wiyata ko gendarme keddiɗo o wiyata hoore mum ko policier ɓe kewi noon wadde arnakude kay ko funtude ko ɓen tawi ko waɗoɓe commerçant en ligne kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe nangga ko kay ɓe nanggano ko ñande aljuma ɓennuɗo o hen goto wiyete ko ne yette Gueye yiyata ko duuɓi 21 ko élève goɗɗo o noon ene wiye Sidibé ko duuɓi 22 on ko livreur o tigui o hoɗi noon koto HLM Grand Yoff ko adi noon koɓe nanggue tawi kay ɓen waɗoɓe commerce en ligne gullitima gullitali kewɗi fewi mbaɗi planteji kewɗi no fewi ko ɗon tigui police ji ɗi mbawi wertude caɓaleji mumen ha mbiɓe teeɓa ha joni ko leydi sénégal keddoɗen ɓen tawi kadi ko tawi ɓen noon tawi ko hutortoɓe bisuji Dakar Dem Diga
toon to Parcelles Assainies ma tasko kay waylo seeɗa ɗum noon ko guila altine hanki 19 lewru janvier sabu kay to terminus mabɓe o kay e oɗo saaha joni woni tigui to bisuji ɗi kewi garde walla toɓe kewno ƴettude ɗina bisuji koko uddi kay balɗe seeɗa tawi kadi ko golle saabi uddugol oɗon nokku activité ji terminus noon ma tigui ma eggine nawe to wiyete espace takko faal tawteɗo to Parcelles Assainies unité 17 sara église Marie Immaculée direction générale Dakar Dem Dif noon ene habra dendagal bandiraɓe won dendagal bandiraɓe kay wonde kay ma wayloji kay wat ko fati e bisuji waɗoɓe kay waɗannoɓe bisuji jadanoɓe jangara toon to Gambie ɗum noon fuɗɗoto ko ñande alkamisa nogas e ɗiɗi lewru janvier ndu gonde du so tawi ko liaison Dakar Banjul sirata ɗum kay oɗo saaha joni ko gara Dem Dik tawteɗo toon to Colobane natti kay tawi ko asirano ɗum ko gar Dakar Dem Dik to Colobane ɗum noon natti ma ɗum eggine nawe to Parcelles Assainies sabu e oɗo saaha joni ko golle tawate ɗen ko golle woni ko tawate toon ɓe kolliri noon wayloji ɗi kay ɓe ko wayloji ɗi kay ko garuji ɗi tan kono kay waktuji départ e waktuji départ uji ɗi kay woni waktuji ɗi bisuji ɗi kewno yaade haydara ala ko wayli hen so tawi ko départ faade Dakar kay ha joni ko 7 heures bisuji gadan ɗi ko 7 heures bisuji ɗiɗaɓe ɗi ko 9 heures so tawi ko départ noon faade Banjul ummade toon départ o ko 7h30 e ɗum ko bisuji gadani bisuji deuxiéme ɗi noon départ mum ko 10 heures beji ɗi kadi mbaylaki ha joni tawi ko billet simple ko 12 000 francs CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ñande match final hakkude Maroc e leydi Sénégal hakkude Maroc fettitanno e leydi Sénégal fitinaji kay teskama e nder stade Moraba tawi kadi ko gollo wonno 35 ɓiwol édition tawi ko fati couperie d'Afrique woni coupe d'Afrique des nations to stade Moulay Abdallah Moraba noon garmi garaji kay waɗi hakkude supporter uji leydi Sénégal e ɓen witeɓe les stadiers woni halfinaɓe ko fate stade o e gollotoɓe nder stade o tawi kadi ko arbitre congolais biteɗo Jean-Jacques Ndala Ngambo kañum tigui calino bita mo leydi Sénégal logguno o wi ɓoyani o siffli penalty contre leydi Sénégal ko ɗum saabi noon ha Sénégal naaɓe hewɓe kay kolliri tigui metti mumen jiiɗi yaltude ummade e nder e ɗon stade e nder ɗina no garmi gara noon e nder nden dillere 17 supporter Sénégal naaɓe nanggama hen nana coka e mbadi garde à vue to commissariat central mo Maroc ko hande kay foti wonde ñawore mabɓe so tawi ala ko yanti hen laamu leydi Sénégal noon holliri nulli toon officier ji nayyi tawi ko policier tawi ko mbadi kay invitation laamu leydi Maroc beɗene mbawa darade kay ko fati e ñawore ha ɓeɗo 17 supporter nanggaɓe toon kamɓe kala ɓe mbawa woppitede hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to nokku biteɗo Karantaba nani ene tawi nder département mo Sédhiou e nder collège wuuro ngo noon ko Buubi Ñaaki woni ñakki tigui ko wiyete les abeilles kañumen tigui oɗon ñalawma hande o teska tigui ñalawma hande kañumen mbaɗi toon teska toon diddi hewɓe kay guila janggoɓe jangguinoɓe kala e oɗo saaha hay goto ala keddiɗo e nder oɗon collège kamɓe kala noon ɓe mbawi tigui dogde ɓe jalti oɗon collège talata hande ɗo gasa lewru janvier teskama élevaji hewɓe kay tawi ñakkiɗi puɗɗima fiɗe ɗumen ɗi ñakki noon teska tigui ɗi cabbini walla ɗi koɗi tigui koye nder ɗiɗon kalasuji e oɗo saaha joni noon janggi jinnaɓe sukaɓe janggoɓe ɗiɗon école aji mbaɗi erago mumen kay faade laamu ngu nde wawata kay fabade ɓeɗon sukaɓe ko ɓuuri yawde e ɓuuri yaccade kay ittude ɗiɗon ñakki e nder ɗiɗon école aji ha kurji ɗi mbatta ɓamta hano hannirta ni ha joni habaruji men demgal Pulaar sennumima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen ɓoyata lewru korka daro ko lewru korka noon ko lewru teddudu ko noon teska kay kala nde kay nde nduɗon lewru dari ko fati cogguji guura ha tengti e gueɗe ɓurɗe hatojinede cogguji mum ne heewi ngabbinede ko yiya ndina mbaɗi noon jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fati juulagu be tourisme hono biteɗo Moussa Alassane Diallo joddima batu kay e jooma ngaluji woni ɓen witeɓe les opérateurs économiques et
adduyoɓe marchandise caggal leydi ha yeeyoɓe en goo ndara leydi he kala o yewtide e mabɓe noon ƴettide e mabɓe peeje kay e mbaadi handade cogguji ɗi kay hadde cogguji ɗi ngabbude e oɗo saaha joni ha e saaha korka kala hadde ɗon cogguji ngabbude ɓe mbawi famodirde kay yoga e prix ji kay eɓe kolliri noon wonde laamu kadi ha joni holliri kay ene heddi wadde ko wiyete exonération TVA yoga e marchandise uji ɓurɗi hattojinede foof noon ko beele cogguji ɗi ne mbasa ngabbude ittude kadi taxe uji ɗiɓe mbiyata TCI kala e gueɗe ɓurɗe hattocinede foof noon ko ballal laamu ngu gam hadde cogguji ngabbude e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen Moussa Mara ko altine hanki o Moussa Mara gonnoɗo hoore jagode men wonde hoore jagode laamu leydi Mali kanko kadi woni hoorejo président gardiɗo landa witega Yelima darino yeeso ñawoɓe to cour d'appel mo Bamako siftinde on noon ko guila fin octobre 2025 ko guila nden noon pôle national de lutte contre la cybercriminalité wadnomo condamné kanko Moussa Mara noon o taƴannomo o ñawano tigui ko 2 ans woni duuɓi ɗiɗi e kaso tawi hen hitande ko ferme woni kaso ferme wondude amende tawi ko 500 000 francs CFA wondude kadi e en franc symbolique taw ko dommage et intérêt délibéré makko noon wañandata tigui ha laaɓa ko ñande 9 lewru février 2026 woni 9 lewru dartono ko den tigui kanko Moussa Mara o andata tigui holko woni e dow muɗum ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima toon to leydi Mali paɗen koto leydi Burkina Faso ñande tati lewru janvier 2026 groupe dadiɓe jiiɗino kay derguide laamu capitaine Ibrahima Traoré coup d'état o noon ardino ɗum ko lieutenant colonel Paul Henri Sandago Damiba gonnoɗo kay hoorejo transition laamu ngu Burkina Faso kay taw ko capitaine Ibrahima Traoré kañum derguinno laamu makko guila nden noon ko dogɗomo moltoyi toon to Lomé laamorgo leydi Togo ɗum noon ko guila octobre 2022 e kala saaha noon mo teska kay kawidde derguidde laamu ngu ko capitaine Ibrahima Traoré noon kañum derguinno laamu makko mbiɗen guila nden noon kala saaha omo tuuma kay yidde wadde coup d'état gam kay yoftade artude e jappere laamu o wiyama teɓnono nanggama toon to Lomé o addama noon toon to Lomé noon o nanggama guirñande aljuma 16 lewru janvier 2026 kanko lieutenant colonel Dambia o addama tigi o tawa ko nder galle makko to Lomé o nawa tigui to suudu ñawirde nde cour d'appel o ñawama noon justice Lomé kay tigui caggal nde ñawimo kay militaire uji kay duusimo ko dadiɓe duusimo ha to Bowal laade ngala Togo ko ɗon o watta avion o yaltina leydi ndi o waɗa expulsé en keɓani noon kabaru laaɓɗo kay so tawi o artata koto Burkina Faso walla so tawi ko leydi gondi o woni ko oɗon saaha kam ene wayno o waɗama expulsé o yaltinama ha laaɓi leydi Togo o natti kay oɗo saaha joni tawede toon to Lomé laamorgo leydi Togo habaruji men ha joni koto leydi ni Guinée paɗen to Guinée noon koko hamni hulɓini kay waɗi e nder waɗi kay subaka hande o to nokku biteɗo wuuro witengo Kankan ko bebbeyel dewel kay ko bebbeyel dewel tigui tawa ine wedda e nder fosse 12 to legal bitengal 5 fara 3 e nder commune urbaine mo Kankan ɗum ko sanga 7 subaka ko debbo goto noon tawi joom galle mum ko chauffeur ina kañum tigui iɗi kay nande bojji bebbeyel caggal ɗum kay on namdi joom galle makko kay wonde kay omo nana bojji bebbeyel ene ummo e nder tarodde on namdi torso noon luɓimo torso kay ena luɓimo torso noon ko ɗon tigui o yeehi torso o woni e yiilade omo ronki yitude guel ɗon bebbeyel ko ɗon tigui joom galle makko abbimo toon kay haaɓe mbawi localisde bebbeyel ngel kay joom galle makko ne wiye Amara Kaba ɓe mbawi kay andude bojji ɗi ummoto tigui ko nder fossa cabinet ko ɗon tigui ɓe keeɗi fosso kay ɓe mbawi ittude bebbeyel ngel ɓe tawi ngel noon e ngel wonde wonki maggel kono kay e ngel tampino fewi ngel waɗi gagnande e ngel tampino fewi ngel nawama noon to cuuɗi cafrirɗi oɗo saaha joni kay enquête jaaƴi udditama hen beele kay baɗɗo ngal ɗo baɗal ene wawa yitede rewne lawol habaruji men demgal Pulaar kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama
en calbitima Ghali Abouba en calbini dennagal hettiyankoɓe Ayawu TV kawri ɓurtentude e dongre Afrique e ñalama hande o puɗoɗen ko leydi Burkina Faso toon dey ene wayno ɗo dumunno foof to réseau sociaux ji ɗi ñande kadi aletare 17 lewru sil ujunere e nogas e jeegom to Burkina Faso ɓe mbi wonde ɓe ken kay keeɓi ɗum noon otoji kewɗi no fewi taw koy ko nde hinde koniyankoɓe ene waɗi tawde koko ballal ummorade wona eɗen leyɗele ɗum noon waɗi ene wayno oɗo habaru wona goɗɗo no fewi caggal kay nde loydo hono waɗa wiya oɗo habaru ala foof ɗo ummi so wona nde otoji ɗi kadi pilma ɗum noon ko sanga kay nde Mamadou Doumbouya walla to fiilono lefol hono laamu ko toon dey ɗum umori ɗum noon ɗon wona hunde noon wonde no fewi toon to ene wayno de hono toon to ono Benin ene wayno de to Benin kañumen ko fati kadi wonde kadi mbawi kadi kamɓene jencude mabɓe ko fati kadi ɗiɓe mbanno ko fati kadi sardiyankoɓe mabɓe ñande 10 lewru silo ujunere e nogas e jeegom addi toon to jakka guendi mabɓe to kadi wiide wonde kadi ɓen kadi lundiɓe mbi wonde haydara kadi ala ko paami eko mbaɗata ko nde tawno wonde to jakka guendi mabɓe to ko kamɓe tan goni toon lundo ala toon ɓe mbaɗata tan koko weeliɓe démocratie agal ala toon hay dara ɗum no woni ɓe mbi wonde oɗo sahade kamɓe kam ɓe jaadani kam e wona eɗen gueɗe ɗeɓe mbaɗata wonande kadi toon toon to ene wayno que Mozambique ene wonto Mozambique kañumne e toon Afrique du Sud wawi hono bayyinde ñande alatare ko ɓenno ɗo nde wiide wonde ko caɗele mawɗe goni toon ko fati toɓoji garɗe toon ha keewi e ɗum noon yilli ɗen leyɗele ko nande kono Zimbabwe en e nder kadi Mozambique ɓuuri foof kay dañde hono caɗele mawɗe no fewi e oɗo kadi bilan moɓe mbaɗi toon to Maputo kadi toon ndi noon toon to Mozambique ko ɓuuri temedere neɗɗo wasi hen fittandu mumen e nder ɗeɗon caɗele goɗɗe toon nde tawno wonde autorité ji taw ko Mozambique mbawi kadi wiide wonde 5 ujunere neɗɗo dey ko kadi ko ene jogui wona eɗen kadi hono caɗele gonɗe toon ɗeyete toon to RDC ɗum noon RDC Congo ene wonde kamɓene toon to Uvira e nder banggue ko funnague RDC Congo caɗele gonɗe toon nde caggal kay nde AFC M23 wawi kono ƴettude kono pellital jaltuɗo wuuro ngo wonande kadi taw ko wuuro ɗiɗoɓe sud taw ko banggue worgo kiw ene wonde ko oɗo saaha ɗum noon guila kadi fuɗɗode kadi lewru bawte ɓennuɗo nde ene wayno ɓe jogui pellital yidde kono yaltude ɗum noon oɗo mouvement noon caggal kay nde wawi kadi bayyinede wonnoto kadi e nder koɓe gummi ɗon koye nder kadi pellital leyɗele denduɗe Amérique guiƴiɓe no fewi gam kamɓene ɓe mbawi kadi ƴettude kono pellital ɓe jalta kono wuuro ngo guila nden oɗo saaha noon ene wonde ko ɓen holɓetoɓe kam en jogui caɗele mawɗe no fewi e kulkuli mawɗe no fewi wonande kadi troupaji AFM 23 guila gummi toon e wuuro ngo ñande 17 lewru silo ujunere e nogas e jeegom e nder ɗon 18 kala ko ɓen combat aji taw groupe aji nandete hono Vasaland do puɗɗi kadi artude kadi e nder wuuro he ɗum ɗo waɗande ko kulkuli mawɗi no fewi wonandeɓe toon to ene wonde ko to centre kañumne to centre wono centre Afrique ene wonde conseil mabɓe taw kadi ko conseil mabɓe constitutionnel wawi kadi wiide wonde bayyinde wonande kadi woteji mabɓe bonnotoon ɗi 19 lewru silo ujunere e nogas e jeegom ñande hen ɓe mbawi kadi wiide wonde ɓe gartiri oɗon taw kadi ko gardiɗo hono leydi ndi Faustin Archange Touadéra kadi e mandat mum hono tataɓo yo ardo leydi ndi taw kadi ko duuɓi 5 caggal kay ne mbayli waylo e constitution mabɓe wonno guila ujunaje 2 conseil o ñaawi noon wiide wonde artata kadi e ɗereji ɗi oɗon lundiyanke adduno toon gam wiide wonde kadi yoɓe ƴewta wuuroji ɗi wonande woni Anicette George Dolenguele ene wayno ko oɗon de ko ɗum ɗo mum wawi kadi ono riwtede Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguiɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Assane Oumar Mbodji gorko Masar Dow gam weltare Ayawu TV. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio e télé weltare birde fulɓe ando diine ma.
Kalidou Koulibaly capitaine des Lions du Sénégal wi hattata tan ko jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine meɗa Alassane Oumar Mbodja golle ma jooɗi peewi ko annudde kabruji men nder dongre Afrique takkusana juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba ko on takkusane juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 Nouakchott ha to galle ceerno Ndiaye Baro to Khayran Nouadhibou ha to galle ceerno Yaba to Richard Toll e ko taari ɗum kala habruji men joolam jaɓiri koto leydi Espagne puɗɗorne bilan tawi ko maynoɓe accident train bannoɗo kadi ñande aleta sappo e jeetati lewru janvier tawi kadi ko train-ngaji ɗiɗi pelɓodirno bilan o ɓeydima musde no feewi saabu kaye oɗo saaha joni bilan so tawi ko wasɓe hen pittali men bilan o ne yaara 41 neɗɗo bilan gadano mo joguiɗen ko capatoto e jeenayo mayɓe hen tawi hen nayo ko sukaɓe caggal ɗum noon mayɓe wonɓe jiitama e tawi jiita ko less waggoji e oɗo saaha joni ɓe jaara 44 wasɓe hen pittali men koto leydi Ukraine puɗɗorɗe paaden to leydi Ukraine noon armée leydi Russie ɓe jooɗi bomboje e pettoje kewɗe no feewi e nder yoga kay e nokkuji tawateɗi e nder Kiev lamorgo leydi Ukraine galleji kewɗi noon hande ngala kuɓɓam woni électricité ɓe ngala kadi ko wiyete chauffage woni tigui ko wulnata galleji ɗi e oɗo saaha joni noon ko jangol cattugol tawate toon saabu température tawateɗo hande toon to leydi Ukraine ene yaaha ha moins 14 degré moins 14 degré tawi ko Celsius maire mo Kiev noon holori e oɗo ñalawma hande mo kalten ujunnaje 5.6 galle woni immeuble e oɗo saaha joni ene tawe nder Kiev tawi ko ɗi ngala kuɓɓam ngala ko wiyete tigui ko wiyete chauffage wawde wullude ɗiɗon galleji holliri kadi feccere kadi ko ɓuuri hewde e wuuro Kiev ngo e oɗo saaha joni ngala ndiyam robiŋaji ɗi ko kuppi caggal kay nde koninkoɓe leydi Russie mbaɗi bombardement ko fate dendagal installation ngaji énergétique tawateɗi e nder Kiev koto leydi France paɗena biteɗo hono tigui wiyeteɓe marine nationale ɓe teɓima 4,87 tonnes tawi ko drogue mo hinde cocaïne ɓe tawi ɗum noon koye nder bateau goto tawi ko bateau awni bateau de pêche on bateau noon weɗoto e mum ko araray leydi Togo woni pavillon togolais ko tigui ko ɗum woni koɓe teeɓi o murino noon koto Amérique central drogue o fano koto leydi Australie o nanga noon koye nder majje to ɓe mbiyata Polynésie française ko ɗon tigui woni to bateau o teeɓa koto Corée du Nord paɗen Kim Jong-il ko kañum woni hoorejo Corée du Nord o waɗi limogé woni o itti ha laaɓi kay gonnoɗo premier vice premier ministre woni jago premier ministre makko itti ɗum ha laaɓi waɗama limogé omo wiye Yang Sung-ho ɗum ko altine hanki o itta en keɓani noon andude holko waɗi kay holko saabi omo itta e golle makko koto leydi Afghanistan paɗen to leydi Afghanistan noon jango wannogo e nder restaurant goto ko restaurant chinois ji to Kaboul lamorgo Afghanistan guna jangu noon waɗino fodde yimɓe jeeɗiɗo wasɓe hen pittali men ɓen jeeɗiɗo hen goto ko chinois tawi ko jullo wondude Afghanistan ɓe jeegomo waɗɓe wadno jangu kay guna jangu kadi waɗino barmuɓe hewɓe no fewi e oɗo saaha joni ñalawma hande o catala bitegal état islamique yeytima wonde ko kañumen mbaɗi nguɗon jangu koto dowlaji tedduɗi Amérique paɗen ko talata hande 20 janvier waɗi hitande timmude ñalawma par ñalawma ko Donald Trump ardi arte jappere laamu gardigo dowlaji denduɗi Amérique ko ɗeɗo balɗe kadi kanko Donald Trump o heɓata duuɓi 70 ko kanko kadi woni 47e président des États-Unis d'Amérique guila o ari e jappere laamu noon wayloji kewɗi kay teskama e leydi he guila kay ko fannuji kewɗi guila ko wayno kay taxe uji commercial e ko wayno kay nawtugol hoɓɓe woni immigré ji e tinnugol visa ji natoɓe to to dowlaji dentuɗo Amérique e menace de kala saaha président ji kala kay mo jaɓani ko wi ko soit o waɗa taxe ji e dow muɗum walla o nelda toon koninkoɓe o dirguita laamu mum kay e ko fate kadi jalte biftugol hoorejo leydi Venezuela biftade ɗum kañum e joom suudu mum kala gadde to dowlaji dentuɗi Amérique ɗum foof teskama e nguɗo laamu tawa ko laamu Donald Trump musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sowte ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nate ɓosoje ko min sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓino Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.